Mi wondiri Allah hiɓe huli. Billahi wallahi tallahi hiɓe huli. So on hii o no yalta bolca ko bolci o fewndo ɗo e hoore Alhaji Sellu, ko ndaarugol kan kadi so waawa heɓude ko intimide seeɗa e hoore yimɓe ɓen. O wata hulɓinde gooto. Meɗen siifude vidéoji makko ko woni e haalde ɗo hoore Dadi Sall. Oh, il a menti sur moi, il a menti. Ko kamaren mbayagal o rondi fus ko beppe ni, ñooge. Billahi ɓe huli. Ala fus ko ɓe yaltina e hoore Alhaji Sellu. Ala absolument rien fus ko ɓe yaltina. Déjà ɓe moƴƴinino ɗo vidéoji fenande ɗi intelligence artificielle moƴƴini. Ɓe dari ɓe tooñi ɗo. Ko fof hiyata tawa pellete ɗum ɗo ko fenande. Hay hiwɗa tun si tawi ko a marɗo hakkil na a feetuɗo ɗa andi ko fenande ni. Ɓe tawi ɗum ɗo yonaali. Ɓe yiltitike fen ɗo kadi e immingol o ɗo yo bolci e hoore men. Ɗum andi noon ko o huwuno kon. Gila Alhaji Sellu nde ñande yalti wi'i ɗon andi na kartal lamminta Lagine koko annduɗon kon en ala haala. Yo ɓe feŋo ɗon ɓe fanka. Ta ɓe jaabito o, ta ɓe ndaaro hay ko o haalta. Ko neɗɗo fenandejo ni o. Fo no andi ko o waɗi 2010 kon o. Fo no andi o. So hii hande ñande o ñande mo yalde ƴow fi Alhaji Sellu, fi Alhaji Sellu. Ko ndaarugol si tawi tigi tigi on kan kadi o heɓay piiji ko o fabrika ɗo penale, o ɗumanno ma o intimida ɓe seeɗa si tawi ɓe, ta ɓe siifu ko o haalta. Yo ɓe jooɗo ka ɓe jooɗi ɗon, ɓe jogoo ko ɓe jogii kon, ɓe rewa ka ley ɓe fanka. Min ko mi innata ɓe, hay France ta ɓe yaw ɓe yona. Hay Côte d'Ivoire, hay Sénégal, yo ɓe potto ɗi paysji ɗi anndanɗa hoore ma fop ɗi naɓudude e France. Parce que kala wonduɗo hannde e France, ya anndu haray no wayas ko Lagine jooɗɗa. Ɓe anndi piiji kala ko jokkuɗa. Yo ɓe yaw ɓe ndaara e leydi ndi anndanɗa hoore ma, ko wala. Hiɗon annde ɗe, ko Russie en nokkeeli goo, ɓe yaha ɓe jooɗo ton ɓe fanka. Yo ɓe pottito hay binde hay ka français haalte sakko. Parce que on hiiɓen kadi ko woni e gerde kon fewndo ɗo. Hiiɓe huli haa beebida, billahi wallahi tallahi ɓe huli. Na ɗum ko ɗum o mari ko revela e hoore Alhaji Sellu. O, ko ɗum mari ko revela. Ɗo jamfantejo, o attaque ɗo Dadi si haa o ronki, Dadi si ala hay jaabade mo, ala yeƴƴitaade. Ko ni ɓe mooɓondiri ɗo 2009. Ɓe waɗi complot e hoore Dadis, ɓe jamfi mo, ɓe waɗi ɗo amban salle, ɓe raɗi mo. Hande mo dari ɗo mo wona, "Il a menti sur moi, il a menti sur moi." Bordo barda, mi wondiri Allah, fus o ala ko revela, fus. Ko inugol ɗo tigi tigi on si Alhaji Sellu koltini ni, ko fenande. On hi'i o woro warannike ɗo e hoore Dadis, haa o ronki Dadis no jokki piihu mum no fanki, jokki haajuuji mum. Déjà, ko ɓe ukki Dadis e problème, fof no andi Dadis ko arno. Hari mo mari intention moƴƴo, ko kamɓe puusi Dadis e erreur, no ɓe woni e puusirde Dumbuya hannde ni. Parce que toujours kamɓe ɓe yiɗa leñol goo hikko yeeso fewja Lagine sina kamɓe. Ɓe yiɗa sosojo fewja Lagine, ɓe yiɗa forestejo fewja Lagine, katara ji non pullo Fuuta. Ko ɗum si ɓe dari ɗo hannde mo soutenir Dumbuya. Na ɗum o no haani soutenir goɗɗo, neɗɗo duwaɗo wareede, mana ɓe ka kaso. Ko metti no woodi, kono pullo Fuuta yiya yawre nde fop, ɓa enen en fop ko en rewɓe, gorko ala e men. Na ɗum haray no o regilanoma.